بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتغو أبرني daha tagaka honoma bogawille musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare nogase joyi yarkoma hitande ujunɗe nogase tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yindewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinée conakry bissau hay diaspora o kala en calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en duwanima ɗum en ñaguima ɗum do e mbi alhamdulillah alhamdulillah allah dokkuɗo men artude oɗo henna alarba hande e oɗo henna subaka eɗen gone yewtere men buuɗal yurmede ngam huccidirde men e yiɗɓe sehilaɓe hettiyankoɓe yewtere men duwotoɓe jamma e ñalawma wattuɓe hen haqqillaji mumen est ce que on jarama yallah yo moƴƴere ko duwotoɗon ko ne yetto moni popɗo jooɗiɗo ene heeɗo ene rewidi ene watti hen haqqille mum ene duwo te ene kadi ne heppa ko janggo arata beele kadi jokkude amin tina moni fof woni amin tinani ɗum ɗon alhamdulillah yettude allah musidɓe tedduɓe eɗen gandi yewtere buuɗal yurmede kala ñande alarba ne hewno nayade e nder gurdam galleji ɗi ha tenti noon to banggue dewle ɗe saabu eɗen gandi gurdam men so tawi feccama hakkude teri dewgal nawi feccere no worno nanga gurdama tan pecca hakkude teri feccere ɓurde mawnude dewgal nawi ɗum ha laaɓi saabu sa ƴeewi rendo men hay si en jooɗi ko dewle kaleten nawligu kaari dewgal kaari gorko kaari debbo kaari naggam kaari ko gorko e debbo tan haalete rendo ngo heewani débat goɗɗo so wona ɗum hay sirlu men ko ɗum gueɗe men kala ko ɗum ɓayde ko ɗum noon foti ko haalede ɓayde ko ɗum wuura beele ñawande gonɗe nder walla gañanɗe gonɗe nder walla kene adda ñawande walla kene adda caɗele ƴeewene peeje guila yettade ɗum jeyno sabab buuɗal yurmede kala alarba ne hewno lumbade dewle ɗe musidɗo men haali abouba so dañi yaajede ma aran men hen ñande asen nde so jomiraɗo haaji ñande alet wo arana men e buuɗal yurmede ko fate cellal ɓalli nde tawno ko toɓɓe ɗiɗi baɗɗe fayida ceer dewgal e cellal ɗo woni gurdam dewgal e cellal ɗum noon neɗɗo omo ñaway dewgal taw ñawnimo ko dewgal omo sellay dewgal taw kadi ñawnimo ko dewgal ɗum noon ɗeɗo gueɗɗiɗi kala ene coomi e nder he foti ko yewtede
haala bonka ne nder ne ñawna sikkeji bonɗi ne ñawna tuuma muya bonɗo ne ñawna gonka bonka ne ñawna jogogal bongal ne ñawna pop ene ñawna nder e banggue ɗiɗi kala noon ne wonay debbo ne wonay gorko debbo ne ñawna joom galle mum joom galle ne ñawna joom suudu mum ɗe gueɗe foof ne hen ɗum noon ene moƴƴi yimɓeɓe ɓe paama ɗum ɓe ganda ɗum ceerno Khalid Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaganimama duwaw mi duwanimama kala kadi ko duwaniɗami mi wima ko an ɓuuri handude hen kala ko kandinɗami e moƴƴere an ɓuuri handude yo Allah rokki ɗum ceerno nde tawno Allah laaɓi reedu kadi saɗa haala halkintako mboɗo yiɗi kaalowo mo halkintako mboɗo yiɗi kaalowo taw haaldata ko gonga e gonga mboɗo yiɗi kaalowo taw haalata ko kañum kala eskey a jarama seydi Sy bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garine jewte men assalamu aleykum wa rahmatullah ɓural kole sabure ɓuroɗo minne ala e annabi mo Allah jurno so wona yasin ɓuroɗo minne. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي سار مي سلمتي ماما مي weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonda fof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma a jarama de yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini julɗo fof ɗo woni kono en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en ñaguima Allah wuurɓe e mabɓe ɓe yo Allah das balɗe ɗe ko juuti dawliɓe ɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum kono en calmini seerenɓe men kala en gardini ceerno men giɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗo soringo ɗo en calminimo en juurimomo ɗo galle ɗo en ñaguimomo du'aw en duwimo nde Allah junnata balɗe moƴƴine battane ko noonne kadi en calmini kawmen giɗo men sehil men ceerno Khalil en mbimo seydi Mbaye en ñaguima Allah yo Allah lowmo cellal Allah dasa balɗe ɗe ko juuti en calmini guiƴe men ceerno Abdullahi Khalil seydi Mbaye en calmini dendagal tawete toon en calmini ceerno Mahamoudou Ly ceerno Ousmane Niang en calminiɓe kamɓe kala alhamdulillah en calmini giɗo men sehil men taw ko Ahmadou Diago taweteɗo ɗo to Paris ɗo taw koye Argentoy 95 gorko moƴƴo gorko dendinɗo yo Allah junnu gurdam makko kono en calmini ceerno Ifra Karfa Sow taweteɗo toon to Elbef gorko moƴƴo jaatigui men moƴƴo e suddiɓe makko Hawwa Sow e Fadimata Bakko Guèye kono en calmini mawni ko Seyni Karfa Sow e cuddiɗo mum Aïssa Soumaré Hammadi Idi Guèye ɓe kala calminama bandira debbo moƴƴo sohna Hawwa Sow jaatotiri yimɓe taweteɗo ɗo e Paris en calmini en calmini Évro naaɓe Gaynde Diako kono en calmini Haw Konté joom mesalal ñootowo yo Allah yob moƴƴere en nawtiɓe ha to Dondu taw eɓe gondi e ceerno Yahya Guissé e ceerno sohna Guedde Guissé on calminama onon kala hay goto en goppani Faati Ndiaye gonɗo e jillu mum to Sénégal en ñaguima Allah yo Allah renmo toon Allah nawɗomo e nden kamumo yo Allah artirmo e nden kamum Salamata Ndiaye jibinaɗo Diop mawɗo Oumou Tour en calminimo no feewi Kadja Mbaye ɗon ɗo Sanwa kono nawtetemmo ko hatu Kanil salminama no feewi Astou Diaw a jarama vocal ma nanama haalama moƴƴa Binta Oumar Diop on calminama de ceerno Ahmadou Sy to Lo Havre kañum e cuddiɗo mum Fatimatu Konnati yo Allah yoɓon moƴƴere ya ko moƴƴuɗon tedduɗon mbawɗon teddinde Samba Gangue Samba Mamadou Abdoullahi mi salmini cuddiɗo Kadja Penda Daouda Mariam Baya Thiam ha to Sinthiane Padalal kono taweteɗo to Lo Havre e cuddiɗo mum sokhna Aissatou Ndiaye onon fof on calminama mawɗo moƴƴo Soda Konté taw ene yaadi hen
joom galle o biyeteɗo ceerno Sharif yetta ko Mbodj yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini Munoye Mbodj mo ganduɗa ko mawɗo Mbodjo, Baba Daouda Thiam en calminimo, sokhna Zeynabou Konté e ceerno Yahaya Konté joom galle makko en calmini. En calmini Sira Gakou, Sira Hammadi walla Sira Samba Hammadi Tahiru, yo Allah yoɓe moƴƴere. Nawtetemo ko haade Bosiyaɓe taw ko wondude ceerno Samba Gangue e galle mum kala. Selliñan Samba Thiam, Oumar Ndiaye, Bamum Siley, Rahmatullahi Lam, Sanar Guissé, Aïssata Abdullahi Sy miñiraguel mi salmini on e joom galle mum e ɓinguel muɗum Aissata Wele jiyaɗo to Jowol en calmini, kono en calmini mawɗo galle o Hamme Sy, en calmini jeefu en e tokar nene sokhna Zeynabou Hamme, Mariam Diop mo Mamadou Demba, Sehil Babi tawete to Nouakchott en calminimo, Amara Camara, ceerno Mouhamadou Kane to Tarab, ceerno Mouhamadou Diallo, ceerno Mahmoudou Ba, ceerno Ahmadou Ba, ɓe kala en calmini ɗumen. Jambaru mi salminima, Coumba Habil Lam, Ibnu Oumar Pam, Houley Ndiaye Soumare, Abdoul Mbodj, ɓe kala calminama. Kono en calmini mawɗo moƴƴo biyeteɗo Tamara Ba, jeeyaɗo to Dabbe, kono noon alhamdoulillahi koɗɗo to Tiwo. Ousmane Ly mo dane mum lumboto e buuɗal yurmeende, ceerno Ousmane mi salminima no feewi. Ceerno Ahmadou Mbaye Couture yo Allah yoɓe moƴƴere, mi salminima no feewi. Ana golle ma payodinde, min dunoma nde Allah junnata, Allah uddita yaña, Allah renma. Sohna Aminata Jumannere ha to Meylous on calminama, ceerno Abdourahmani Diop, Abdourahmani Mahmoudou mo ganduɗa ene tawe to Douro, mi salminima no feewi Baba Abdourahmani. En calmini Baba Amadou Sy to Horlolde, Faati Ndom o ko jinnaɗo men moƴƴo tawete to Mantla Joli, en calminima no feewi. Habi Oumar Wade mi salminima no feewi, nawtetemo ko ka heeɗi kono mo taweɗo e leydi he. Kawli o ko tayira moƴƴo, en ñaguima Allah yo Allah kanko ne udditanmo damule yajede. Ɗum noon ko ɗo kanneten noddude inɗe ɗe, mi ruttinayma konngol Seydi Sar e on saaha ciftina en to jarannoɗen jokken golle so hawri e welede Allah. Kono en calmini senjienaɓe kala, en goppani hay goto, en calmini soɗigonaɓe foof, en goppani hay goto. Ɗum noon konngol arti e ma, ciftina en to jaranɗen Seydi Sar e on saaha jokken golle. Seydi Sy golle ma jooɗi peewi, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Salminaɓe kala en dewni calminalli e mabɓe nde ɓe calminta dendagal bandiraɓe kala, kono kadi dendagal hettiyankoɓe kala calminama moni kala ɗo woni eno woniri. Ko noon tigui no mbiɗa ni, ceerno Ousmane Ly kam dusata men ha buuɗal yurmede ngal ɓuura wadde cakkude, dande makko welde yaadude e jamanu, tene kadi ne seeka ɓerɗe, ene honna toon ko heewi. Seydi Ly yawur ko heewi nde tawno moni kala wonko Allah rokki ɗum, neɗɗo pop wonko Allah rokki ɗum, neɗɗo pop wonko Allah rokki ɗum, ko Allah rokkimo ko woto suuɗani ɗum, yo saktani ɗum, ko ɗum woni yettude Allah. Yettude Allah ko wasde suudde ko Allah rokki ɗum, jettira ɗum Allah, yimɓeɓe kadi jettanma Allah, kollira ɗum yimɓe balluma hollirde ɗum yimɓeɓe. ɗum ne kadi ko hunde moƴƴere no fewi. Ñaguimi yafuya noon hande kaɓirɗe ɗe ene mankirede lawol no fotiri ni. Karala men o mbiɗa andi o yarani kafe taw. Ceerno Khalidou Abdullahi Sy jarannoɗen ko mawɗo mabɓe biyeteɗo Rawbilo, noddiɓe kamɓe kala ngam yidde dillinde leydi ndi hakkude galle lamorgo ngo e jeereji ɗi, jeereji Misra. Ceerno Khalidou holno waɗi ɗon? Salmitimama lawol gongol Seydi Sar, mi weltanimama no feewi e namdema payodinde, yo Allah yoɓe moƴƴere. E kadi to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen. Kanko mawɗo mabɓe biyeteɗo Rawbil o noddiɓe kamɓe kala, nde o noddiɓe e on saaha kamɓe foof koɓe sappo hankadi. toɓe goni sappo ɗo koɓe sappo e ɗiɗo kamɓe foof. Yousuf nene woni lamɗo, Bunyamin ne wonduno mabɓe ɓe goni sappo e goho. Bunyamin kadi nanggama nama ɓe keddima sappo.
kanko rawbil o noddi heddiɓe ɓe kala kamɓe fof o noddiɓe o wiɓe joni mbaɗeten ko ni eɗen gandi enen banu israila en ɓiɓɓe yaquba israila ko yaquba wiyete noon kala ko jibini wiyete ko ɓiɓɓe israila woni banu yaquba banu israil ɓiɓɓe yaquba koɓe hewɓe doole doole mabɓe ene ɓuura feñde so tawi woodi ko mettiɓe e on saaha doole ɗe ene cowo ene ɓuura hewde doole. Kanko rawbil o noddiɓe o wiɓe no foti jeereji goni e misra ɓe mbi ko jeereji 10 o wi joni jimmi ko jahon keedo noon kam e jeereji ɗi jeereji ɗi kanji foof keleɗi pirteɗi bonneɗi haɗi bona min mi yaha mi heeda galle lamɗo to mami yon on e galle lamɗo mami dirguidmo kanko fof o sama e leydi mami bonnu galle o mi saramo mi sarkitamo mbiɗa wawi ɗum ko ni jimmi mbaɗen so ɗum ala min mi heeda e jeereji 10 ɗi min goto mi yirbina ɗi kanji fof mi heelaɗi onon jeenayo jahon galle lamɗo to pirton galle o bonnon galle o ha bona ɓe dokka en miñiragel men jaaden e mum tan walla pawen ɓe e ɓoodde wulde jaw taw ɓe ala ko ɓe mbawi hen ɗum tan woni ko jinmi e on saaha e hoddira Allah e bawɗe mum hunde nde hankkadi ɓe kaldi ɓe pamodiri miñiraɓe ɓe janti e makko kanko rawbil e pellital ngal o ƴetti ngam ɓe jaaha ɓe janoya e leydi ndi ɓe bonna leydi ndi galle lamɗo to bonnama jeereji bonnama leydi boni joni noon ko ɗum ɓe pelliti wadde Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. musidɓe tedduɓe ma jaafoɗon no moƴƴi noon to banggue kaɓiri to eɗen mankirede lawol so fewi to banggue machine joguiɗo dande ñuñore nde to eɗen gandi machine way kono neɗɗo ni saaha ne fina tan ronka rewde lawol no fotiri ni eɗen ñaago hen yaafuya no fewi noon wonande ngakkande jogorɗe wonde hen nde anne men tan ko foof yo teey yo deej weela heɗade taw kadi jomum ene wawa naftorade. ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya bandiraɓe tan yo battu haqqillaji mabɓe gendi leydi Mauritanie Sénégal Mali ha fayma nokkuji ɗi kala musidɗo men ceerno Boubacara Gaye dental Ansaruddin koɓe keewi yuɓɓinde kala hitande eɗen gandi ko rawane fuɗɗi takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diadj gorko mo Madina Diadj ɓe welede Allah e makko kankoye dendagal ɓe Allah moƴƴani kala e dendagal julɓe kala eɗen gandi on takkusana jogori wonde koye lewru décembre kono inchallahu rabbi so Allah jaaɓi ma en garoy gam haalede daɗo rokkirama kono kadi ma en garoy hen no moƴƴi kadi 16 lewru décembre inchallah makam Couture Mbaye min calminima min juurima min beltanimama no fewi e golle payɗin ɗe mbatta gam ñantudema moƴƴuɓe ñantudema darniɓe leñol nangandeɓa darniɓe leñol darniɓe l'islam darniɓe rendo moni kala ɗo woni aɗa yiya ɗum aɗa tina ɗum tene kadi minenne kadi min tinima guila hanki taw hande arani nde tawno Allah waddi men ko juuti en jidiri laabi kewɗi alhamdulillah ani suddima kala min calminima min juurima min beltanimama no fewi. ceerno Khalid Abdullahi Sy caggal kawral e haala koɓe keeɓi wadde kamɓe ɓeɗo hen mawniraɓe Yusuf ɓe. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere weltanimama sanne en calmini kaw Yahya ɗo konngol ngol ruttotoɗo kono en calmini mawɗo moƴƴo Tamara Ba e sohna Aminata Jumannere yo Allah yoɓon moƴƴere e hoddiroje Allah e bawɗe mum ɓe kaldi kaɗo haala kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓe kamɓe fof ɓe kawri ɗon e ɗon ɓe tami teppe mabɓe ɓe dagani wuro ngo taw ko Misra to Yusuf woni ɗo ɓe gari ɓe naati ɗon ɓe jeehi eɓe taaɓo ha ɓe naati wuro ngo eɓe gandi
ɗo ɓe gonnoɗo e nder galle Yusuf ɓe dagani toon direct ɓe jetti ɓe tawi ɗon Yusuf ene jooɗi ko kañum woni lamɗo o ɓe kucciti e Yusuf eɓe kalda e mum eɓe gaddi pellital yande e mum e bonnude galle mum e bonnude jeereji wuuro mum bete ɓe kefta miñiraɗo o ɓe jaada e mum ɓe dari yeeso Yusuf mawɗo mabɓe biyeteɗo Rawbil on hucciti e Yusuf ene haalda e Yusuf o wi ayyuhal malik lataruddanna alayna akhana aw la asihanna sayhatan la yabqa bi misra imra'a hamilun illa wada'at hamlah e Yusuf kono wona Yusuf lamɗo e hema lamɗo dutta e amen joni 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 miñiragel amen ngel so ɗum ala mi wulla ɗo wullago woto taw heddotako e nder leydi mon ndiɗo heddotako e wuuro mon ngo debbo cowinoɗo so wona o tellina reedu makko o joƴƴina e leydi dutta e amen miñiragel amen joni joni walla so ɗum ala mi haaca ɗo ka haacango woto kala debbo cowinoɗo e wuuro he ɓinguel ngel samat kala to ngel yaranno so reedu ndu yettinoma jibinirgol o tellinat so yaranno ko hakkude o tellinat so tawi koko fuɗɗino ko ɓooyani fof o tellinat samat e leydi le ine tolni e wiide yo wadde noon duttayamin miñiragel amen joni joni walla mi wulla wullago woto kala cowinoɗo so nani wullagal ngo koko bosoto ɓiɗɗo mum samat ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ɓe pelliti hutorade bonande ɓe pelliti wadde ko boni ngam heptude miñiɓe nawtande baabiɓe caggal nde ɓe gondi wonande koɓe artiroɓe wonani ɓe mbanno lawol gadigol nde ɓe nawno Yusufa est ce que neɗɗo wat ko moƴƴi ene tindina neɗɗo kala nde mbaɗɗa neɗɗo ko boni lawol gotol haysa gonɗo yi ene tiiɗi ko jaɓatma ene tindina en ɗo henno woni yimɓe ni hewɓe tan hewɓe fende walla hewɓe gajade e fenade ñande wonti gonga kala jomum gonɗintaki ñande wonti gonga kala jomum gonɗintaki neɗɗo yo tinno tan wona gonɗuɗo saɗa yano janoɗa kono tan wiide mboɗa haala hunde ha nanda e gonga taw ko fenade kala ñande kalɗa gonga ko fenade nanguirte ten taw ko gonga kalɗa ɗum tagui woni yimɓe ɗe goodi haysoɓe kaala gonga e rendu wiide accen min mbiyana kaari haali o ko penowo o ko penowo koma yaaha kay ha gonɗo ya wi penowo de haalino ɗum ayi nden inde ko inde nefnide kadi inde haami ko neɗɗo faggonto ɗum hoore neɗɗo yo rento ɗum ceerno Khalidou ko ni Yusuf yiiri no ɓe gardi mbaɗi diɗɗal mabɓe ɓe gari yeeso lamɗo o Yusuf ko ni yiiri ɓe gardi caggal haala nde Rawbil mawɗo mabɓe o holko ɓe pelliti wadde ɗon ceerno Khalidou mi salmitimama laawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal a jarama no feewi eyyi ko ni Yusuf yiiri ɓeɗo no ɓe gardani ko ɗum ɗo woni koɓe mbimo Seydi Saar yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma payodingal kono en calminiɗo en Ahmadou Mbaye Couture ko noon calminirɗen ɗo en Kawli yo Allah yoɓon moƴƴere e on saaha Seydi Saar o haali kaɗo haala kanko oɗo mawniraɗo biyeteɗo Rawbil o gasni haalde ɗo tan o tikki ɗo tan nde o haalata nde o haaldi ko cekedele hankadin ɓe natti hulde sibi ɓe gari ko haɓede ɓe gari ko bonnude hankkadi ɓe gari ko hollude doole nde wonde ɓiɓɓe Yaquba so tawi ɓe mettini walla ɓe naati e haare ɓe kattanaka hay goto hattanani ɓe
e leydi he e on saha e zamanu mabɓe. joni noon o tikki ɗon e ɗon leeɓi ɓandudi dari nde wonde kadi kamɓe koɓe joomen leeɓere koɓe hewɓe leeɓi ɓandu ɗo tikki ɗo tan leeɓi ɓanduɗi foof dari kala leeɓol yuli ɗo tolnino e wutte makko ɗo leeɓi ɗi foof jalti e wutte he way kono pontoje ni e ley ko pontoje jula e wutte he wadde noon leeɓi ɗi foof juli wutte o jalti boowal aɗa ndaara leeɓi ɗi no juliri oɗo wutte taw ala ko waɗi noon so wona ɗo woni ɗo ko mettinɗo ko tikkuɗo ko ɗum tan addani ɗum waade noon e on ɗon saaha wona hankadin o mettini o tikki yusuf ne huccite e makko ina ndaaramo kañum ɗum mejani ɗum ni kañum e leetinani ni ko woni e wadde ko nde wonde ene andi ko woni e wadde ko ene andi kadi tiire mabɓe ene andi doole mabɓe ene andi soɓe mettini noɓe mbayata saabi kañum ko e mabɓe jeeya kañum ne faami fof kadi yusuf ne andi ko deññata goto e mabɓe so tawi metti naati fitina wadde o naati fitina caggal nde ɓe ngari fellidde haɓede nde o naati fitina leeɓi makko juli wutte makko kala mo andano nde yi ɗum huuli kono yusuf kañum kam ine andi seydi sar ko ni ɓe jettori yusuf ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle eskey koɓe heewɓe doole de neɗɗo tikka tan ha leeɓi ɓanndu mum daro ha yuula fof wayno pontoje ɗum allah koko rokkiɓe doole kono goram tikkere ne hawni tikkere neɗɗo tikka lelo tan rungto ƴeew gandata tikkere ne hamni ko saaha e ɓatakuji men ɗi jiya debbo e gorko tikkodira leeso ngoɓe jogui ngo ko 3 place eskey nde ɓe coodata tan ɓe belti ɓe jala ɓe tikkodira ɓe ndungtodira ɓe ɗacci ɗon palasal manggal hayso joom yiɗi ɓolsitade ɓolsittako noon tan lelorto ɓandu mum ŋooɗa jaaɗa wiyata so ɓolsitanma ene wawi oye tini e lew yiɗi ko arde mum mawni kinare natta hen ɓe gonira noon haaɓe ŋooɗa haaɓe tampa haaɓe ŋooɗa taw gortinani teni tikkere ɓucciɗinta wojjinta rokkata kalis haydara ko kaldigal tan hunde pop ko kaldigal kala ko jiiɗa ɗon ko kaldigal kala ko kaldigal gaynani tikkere gaynta yo Allah won ballo woni tikke noon ko tikkere haɓade ha keeɓa ko jiɗɗa ko ɗum ne kadi jogui koto rewata ceerno haali Abdullahi Sy ko Yusuf waɗi kañumne caggal rawbil tikki tikkere wande ni hen ceerno Khalid omono jogori wullude gam yidde bonnude leydi ndi. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma paayo dingal en calminiɗo baba Sildou Mbodj en ñaaguima Allah yo Allah dasanmo balɗe ɗe ko juuti wondude e cellal gorko moƴƴo jiɗɗo gandal machallah. Seydi Sar mbiɗa ko Yusuf waɗi kañumne caggal rawbil windani Yusuf nde o gasni haalde ko haali ko kanko rawbil ko ɗon e ɗon tan o gayni haalde tan leewi jalti ɗon e ɗon Yusuf heɓɓiti huccite ɓinguel muɗum omo jogui ɓinguel makko ko cukalel tokosel o wingel ila janibi haha fa massahu aw khudh bi yadihi o yi ɓinguel makko ngel ummo yaato oya ay oɗo dari ɗo yamemamo walla so ɗum ala jagga e jungo makko ay ko nannoɗo yasin ko janɗo yasin to woni ɗo kanko rawbil te hay goto wawa deññudemo so wona ko jiidi. Yusuf wi ɓinguel mum immo ya mem oɗo ɓinguel mum ngel yeehi ummi yeehi memi rawbil ɗo yani yasin ɗo tikki ɗo laawi ɗo sikki hankadin golle gasi hay goto wawana ɗum ɗo. Yusuf heɓɓiti wi ɓinguel mum ya memoy oɗa ngara
o ari o memi babiraɗo tokoso o tan tikkere nde deeƴi tan yasin o yeehi tan mettingol yeehi haaju mum o natti mettinde o natti tikkude o serti hen ha laaɓi ha wi cer ɗum ɗon tan itti tikkere makko tan kanko rawbil o yeeƴi musidɓe makko ɓe omo andi ala bawɗo deƴƴinde yasin makko ala bawɗo deñude mettere makko e tikkere makko so wona ko ummi e bam makko yaquba ɗona ɗon tan o yeeƴi e mawniko en miñiko en o wi man massani min kum hole moon memɗomi hole moon memɗomi o wi noon ɓe o jiidi baaba wonɓe caggal makko ɓe ɓe o jiidi yummo e baaba ɓe hole moon memɗomi woni ɓe o ardi ɓe tan koɓe sappo so yanti e mabɓe ɓe mbi ala koy hay goto e amen memanima hay goto e amen memanima o wi ala won e moon memɗomi kay ɓe mbi ala minen hay goto e amen memanima ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou hakkille ne moƴƴi hakkille ne moƴƴi no feewi Yousufa ko joom hakkille Yusuf ko joom hakkille no feewi ɗum ɗo won gonannoɗo so neɗɗo ardi dani tan mbiyatani kada hocca sawru gaƴƴodiron ngalla walla ngallina kono ko seesa neɗɗo ko seesa neɗɗo so ari yiiɗi habde ma ko seesa jarata woto hoolo doole ma woto hoolo haydara yaaru seesa sa ari seesa tan a gañoto gonɗo e goonga gandirta ɗumen ko deeƴƴo ne teeyi heñaki joom goonga joom dalil dalƴani kalne jiiɗa tan maayo tan ne fiya bempeƴe tuttut ngo heewani taw so ngo heewi tan ngo deeƴat ceerno Khalidou ɗum tagui noon teere e deeƴre e haqqille ne moƴƴi to banggue haala to banggue duko to banggue haare to banggue gonka kala kaɗa haalen ɓetta ha moƴƴa ganda saaha o koko ɓennata so ɓenni woto wontandema nimsa ceerno Khalidou caggal ɓinguel ngel memimo o peeri ko jannoɗo Yasine way kono Yasine Mouhamadou Ibrahima Soni Yasine yata koye tugaji ya yano e kooce walla jana e jeyga ala yanat Yasine tan rewa tugaji galle tan ne heela naate jeyge nan barmi nan ɗon huɓɓani defe botale hirande sokka hen walla cokkoɗa e lekki walla paya e nder maayo kono ala Yasine aji tan a fiyata hoore ma laaɓi a ɗeɗɗata hoore ma eskey o peeri caggal nde o ɓunno caggal nde o tikkuno on memimo tan o deeƴi ɗon ɗo yeeƴi e miñiken wo lamdiɓe mbete wona moon memɗomi holko waɗi kadi lawol gongol kanko raw bil gam ƴewtade mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama e namdal ma badgal fayida yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltima sanne ko ni woni noɓe mbaddi e Yousuf nde ɓinguel ngel ari memimo tan o deeƴi o yeeƴi e miñiko en o wi hole moon memɗomi nde wonde kala ko ummi e Yaquba so memimo tan goto e mabɓe so tikki so memi ɗum tan deeƴat joni noon ɓinguel Yousuf ngel memimo o wonno koye tikkere memimo tan waɗini memimo tan o woppimo rutti fayi to bamum tan tikkere nde deeƴi o anda memɗomo tikkere nde ne ustoro seeɗa seeɗa tan ha saayi nde on memimo nde wondemo wonde Yasine o wawata andude memɗomo o andata holi memɗomo so on memimo tan tikkere nde wonata koye sayrude seese ha laaɓa ene wawi wonede hedde 1 minute walla ko nandi hen joni nde on memimo nde o wawa teskade memimo tan rutti fayi to bamum ko ɗum bamum wino ko ɗum Yousuf wino nde sayi ha laaɓi tan o tini sayi o yi hole moon memɗomi onon miñiraɓam ɓe ɓen mbi ala koy hay goto e amen memanimi lambi sibika minna ahadun kanko raw bil ndeɓe mbi ɓe memanimo o heɓɓiti o haali kaɗo haala kanko raw bil o wi inna hada badru min badri Yaquba ko memimi ɗo ko de ko awdi e gawɗele annabi Yaquba ko memimi ɗo ko de ummi koye Yaquba walla ummi koye ummiɗo e Yaquba ko memimi ɗo ko
so ummaki e baaba direct ummi koye ummiɗo e baaba sibi min ɗum ɗo so heftimami ala bawɗo deñudemi so wona ko ummi e baaba wadde ko mimimi ɗo ko awdi ummidi e baaba hay sinno immaki e baaba direct ummi ko immi e baaba wadde noon ɗum ɗo ko awdi ba annabi yaquba e hoddiro Allah o haali ɗum kanko ɗum waɗi kanko raw bil o tikki laawol ɗimmol naane o tikku Yusuf neli e makko nde Yusuf neli e makko ɓi mbi tan ko yamemamo Yusuf nde andi so memimo tan tikkere yahaɗa haaju mum o ari o memimo nde o memimo tan o yehi o jottoyi ɓoyani tikkere nde saayi o namdi hole memɗomo ɓe mbi ala hay goto e mabɓe memanimo o wi ɗum ɗo ko awdi annabi yaquba kadi o tikki laawol ɗimmol omo ƴeewa kanko raw bil o yiɗi ko gollude golle gadduɗemo ɗe o bonna galle o wadde noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ɗo konngol arti am ɗo gonɗen hakkunde raw bile annabi Yusufa ɗo en calmina ɗo hen denɗi men tedduɗo nde tawno min ene yoɗami e neɗɗo gollal taw ko gollal carigal taw wona intérêt personnel wona hunde weldemi intérêt personnel woni neɗɗo tan jiɗatɗo hoore mum tan ala woni denɗi men Adama Mariama Kane walla wiyama Adama Amadou Kane ene weeli kono jinganammi ko nene Mariam walla gorgolam Mariam Adama Mariam Kane ko giƴam kono kadi nde Allah nanni ɗum Europe jogui ko jaɓɓal gendiyankagal dowrowal ceerno darni ko fedde dari koye pelle kaɓotoje neɗɗo yo heeb fodde mum ha timma dari koye jaɓɓal wallude yimɓe e yoltude ñoolaɓe e nadde woni nokkuji ha yimɓe wuurɓe toon daña kayitaji gona e kisal dari koye darde moni kala yo totte fodde mum ha timma taw alda e yaware hulani hen yatirani hen caggal neɗɗon sene golla golle moƴƴe yo haale dañi temedde yimɓe heɓɓe kayitaji taw koye dande makko taw koye micro makko taw koye zile makko taw koye luukali makko taw koye haala makko taw kadi koye nadde mo e nokkuji o ƴeŋƴaki hen o hulani te no mbuuɗu o sohlaji hen on noon ko jarɗo duwanade ko jarɗo siftorde ene gasa ma dañoy saaha goto ma en garo e makko no moƴƴi ko gendiyanke dariɗo labtuɗo ndulmajinajo Afrique najo baɗɗo fayida jaaruɗo yeeso suka tokoso joom himme mo heewani haala joom haaju darde mum foof ko yimɓe ponde ko yiyo neɗɗo heeb fodde mum ha timma ha tente leydi ndi no wuurandi ceerno haali ɗum weeɓani kono noon ma en garoy hen so haaji jomiraɗo on sa allahu rabbi ko ɗon calminɗen dendagal bandiraɓe men musidɓe men fedde men guiƴiraɓe men ndulmaji kala en dewni calminal ɗi e dow inde Demba Idi Ba ha toon to Porjanti kame musidɗo men Hamza Gassama tawitel hande foftorimi toon to ndulmaji Dembe e denɗi men musidɗo men Mouhamadou Thioune tawitel ha toon to Porjanti e dendagal taweteɓe fedde men taw ko feddam ndulmaji kala feddam dow e feddam less e feddam tigui rigui e pelle taweteɗe ndulmaji kala mi salmini hay hen wotere mi accani kamɓe pop nde tawno ko pelle baɗɗe fayida sukaɓe worɓe e rewɓe dariɓe sembolinɓe saabu so en mbi ndulmaji tan ko wuuro andirago pinal e ganni e pular caggal jumden ko ndulmaji e mogiyankagal juɓɓugal ɗon calminɗen musidɗo men Alhousseynou Kane en ñaguimi yafuy noon dande nde nangga no feewi nde tawno mabɓoji ɗi koko joliga wona koye waylo hakkude nguleki e bifal ɓuuɓol seeɗa ceerno Haali Abdullahi Sy o tikki laawol ɗimmol ɗon e jangguine en neɗɗo andu faiblesse neɗɗo sa joom galle andu faiblesse joom suudu ma joom suudu andu faiblesse joom galle ma ɓiɗɗo andu faiblesse noon kadi jinnaɗo andu faiblesse ɗo neɗɗo tikkata tan kalan konngol gotol wo saaya ɗum fof ne woodi ene wona gandal wona daaɗi ala ko andude neɗɗo o won neɗɗo tikkirta tan won konngol gotol ngol kalanta on o peera ha laaɓa ɗum ɗo foof noon jiiya koye janggude neɗɗo o
ceerno Khalidou rawbil tikki laawol ɗimmol ko Yousufa waɗimo ɗon ceerno Khalidou. seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namde ma baɗɗe fayida. en calmini kaw Yahya, en calmini ceerno Ousmane Ly mo ganduɗa dande mum ene sora e nder buuɗal yurmede gam ɓeydade sinkude buuɗal yurmede ngal e ɓeydade kadi weltinde hettotoɓeɓe. kono en calmini dendagal hettotoɓe en, hay goto en goppani. en calmini Habi Oumar Wade, yo Allah yommo moƴƴere. seydi Saar alhamdulillah e hojjuroji Allah e bawɗe muɗum o tikki lawol ɗimmol kanko oɗo rawbil lawol gaɗigol kala mo sayi o anda ko sayini ɗum. o tikki lawol ɗimmol mbiɗa noon holno Yusuf wadde makko. nde o tikki lawol ɗimmol Yusuf ummi kañum e hoore mum ranganimo. nde Yusuf ranganimo tan yetti tan ƴetti juuɗe mum jaggi juuɗe makko ƴetti koyngal mum felɓiti koyɗe makko ɗiɗi foof liɓimo e leydi kanko Yusuf. ni o waɗi oɗo rawbil. o jaggi juuɗe makko ɗiɗi o jaggiɗo ɗum juuɗe ɗiɗi rawbil kanko Yusuf. o ƴetti koyngal makko o felɓiti koyɗe ɗiɗi rawbil o liɓi ɗum e leydi kanko Yusuf. ko ni o waddi e rawbil kanko Yusuf. nde o liɓi rawbil ha o gasni o wi antum ya ma'ashara al-abraniyina tazumuna an la ahadan ashadda minkum. onon dental abraniyankoɓe ay elle o jeyaka e mabɓe omo ɓeydo majjindeɓe. o wi onon abraniyankoɓe cikkoton ko hay goto wawana on, hay goto ronkanani on. cikkoton joni ko hay goto wawana on, hay goto noon ronkanani on. o wi ndani kanko Yusuf, o wi ni yenno mawniraɗo o. o wi cikkoton ko onon mbawi aduna o foof, cikkoton ko onon tan jogui doole, wona onon tan jogui doole, ko Allah rokkata doole, wona onon tan o rokki doole. cikkoton ko hay goto wawana on. a yi wona on ji no min mbaɗi on. eyyi ƴeewe komin mbaɗi on ko, gartire hakkillaji mon ɗi. wona onon tan jogui doole. hankadin ɓe jii ko Yusuf waɗi mawniraɗo o ko te ko on ɓurnoɓe hewde doole. hankadin ɓe goccata koye mabɓe. seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi si neɗɗo ko ƴoƴe e peeje wona doole. sa yi hande mbiruji Sénégal ɗi jiya neɗɗo hen ɓurgal hewde doole foof, so fayi ma wappitima tan ronkat jaggude toon ko leydi fayi. sikkata ko doole woni neɗɗo wona doole. ɗum jeeyi sababu hande eɗen jogui caɗele social, caɗele sukkaɓeɓe hande ko holɗum, ɓe janggui haaɓe keeɓi baccalauréat ji diplomate uji foof, kono ɓe cikkata hunde kala ko doole. ɓe donki hutorade haqqille, taw ganduɗa hanki neɗɗo hutorto ko haqqille wona doole. hande noon ko jiiɗa kala neɗɗo wiyata ken hutorado. sa yi hande leydi Sénégal sukkaɓe wiyoɓe hande ne ceppane keftira laamu doole, il faut kalen ɓe donki ko jogade peeje rewde less ko fulɓe mbi funti laami ɓuuri felli laami. ɓe mbiya ɓe kutoro doole ndolagu beele tettude yahata. ɗum tagui hande rendo hande yiiɗi ko pompude ha daña doole, becce ɗe ƴuufa, doole ɗe daña geeni ɗi ɓuttida. so joom ni ya balabe mum mbawa yettade hay nafde mum, Allah e mum ɓuttide taw haydara wawa, taw haydara ala haqqille he. haqqille ko nafoore mawde. ɗum waɗi hande caɗele ɗe joguiɗen jiiya neɗɗo ñantugal makko e matériel makko e ɓandu makko ɓuura haqqille makko mawnude. o yoolo e nder haqqille he o watta wadde gueɗe kamtoriɗe. o sikka ko jontaɗo taw woni koye wadde cangarte. ɗen cangarte mbatta yeeɓede ha watta ñaaƴirede, ha nawe téléji e radio ji. ɗum hande hefti rendo ngo. ɗum woni hande ko caɗele joguiɗen e nder rendo. neɗɗo yo hutoro haqqille wasa hutora doole, ko caɗele mawɗe. ceerno Khalid Abdullahi si kalne jiiɗa neɗɗo kewɗo doole no hutoro doole no fanoro doole mum,
ñande wolde day fof ko piyeteɗa o dogga so renaki so hutoraki haguille est ce que koni annabi yousufa waɗi mawnim fomna fiya e leydi joni noon ceerno haalide ɓe kolorno ko kaacale doole holko ɓe battindi wadde. Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal a jarama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere. ayi annabi Yusuf ko ni wadde e mawniraɗo o wadde mawniraɗo o e hoore mum andi ndeke wona kañum tan jogui sembe ɗo tan falamma ra'aw ma nazala bihim wa ra'aw alla sabila lil khalasi khada'u wa dhallu ay ɗo ɓe jii hankkadin ko jippaniɓe ko ndeke yo koɓe mofti doole ko wona kamɓe tan jogui hono ɗum ɓe jii ɓe ngala lawol fewde e ɓoccitade e ɓoccidde miñiɓe o ɗon woni ɓe jankini ɓe koykini ɓe gari e makko kanko Yusuf woni ɗo Allah wiyata qalu ya ayyuha al-azizu massana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin musja wadde ko ɗo ɓe pelliti hoodde ɓe ngala hankadin laawol ngol ɓe mbaɗi ɓe kooti nde ɓe kooti wuro nde ko nden woni ɓe kaali haala ka kalna ɗen hanki ko nden ɓe kaali haala ka nden noon ɓe ngari haɓe jalti wuro ngo ala ko heddi eɓe koota ko ɗo henne wiyama ko yahuda wiyama ko laawi o wi min mi hootani mi wawa hoodde alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah mbete on ganda ba mon jaggino e mon aadi to Allah on gaddanino mo wondore ngodirɗon Allah wonde so oɗon so jeehi oɗon gartira oɗo joni noon oɗo nangama e kadi womin qablu ma farrattum fi Yusuf son ciftori kadi welsidare mon e golle ɗe gollunoɗon Yusuf adana kadi ene ɗon wonno ɗeɗo golle gari tawti min de mi wawa hoodde joni heddi ko idhabu jeehe koote onon paye to baaba so jettima mbiyemo inna banaka saraq ɓiye wujji so jeehi mbiyemo ɓiye nangama kono o nanguira ko guyka wama shahidna noon illa bima alim min ceedaki noon so wona ko Allah andini min jiiri ko guite amen ɗe ko wujjino ko ittama e nokku dimgal makko so jeehi mbiya noon baaba e ley en kaalino ɗum hanki ko ha ɓeydo labde ɓeydo famede wadde noon ko nden ɓe koti to ba mum Yusuf ɓe jetti ba mum Yusuf ɓe kabiri ɗum kaɗo haala o jaabiɓe ko mbinoɗen hanki ko wadde Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. Seydi Sy ceerno Khalidou Abdullahi Sy ni tigi way nde tawno tarikh jogui kono yarata wona no neɗɗo o yiɗiri ni jogui kono lelori ni so joomum rewidima taw haqqille mum ne hen tan ma faam kadi ma heɓen fahamamuye mawɗo no fewi tarikh way kono film jogui kono yarata nde tawno ƴooga koye defte bindaɗe est ce que a jarama Seydi Sy yo Allah yo moƴƴere ceerno Khalidou ɓe kooti ɓe kalani baaba o ni mbinoɗen hanki ɓiye nangama ɓiye wujji nangama min kalata so wona komin gandi komin ceedi ceerno Khalidou ko baaba o wiɓe ɗon. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma payodingal yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltima sanne ko ni ɗum sifori ɓe ngari ɓe kalni babiraɗo o ɓiye koko wujji caggal ɗum o nangama babiraɗo o holko heɓɓiti haali babiraɗo o heɓɓiti wi ɗum de ne hawni caggal noon ɓe kaali ko ɓe kalno ko mbimi ɓe kaali hanki ko pop baaba
min jeenani ko wirni somin ganduno ko wirni min nawatamo sibi somin ganduno ko wirnima min gandu so yi ko gujjowo min mbasa nawdemo sa yeddi noon komin kaali ko baba min gandi a hoolaki min namdo wuro ngo min jippinogo nde min jeehi toon de ay ɗo min jippinoɗo nelton yimɓe namdoɗa ɓen wonɓe misra ɓe so ɗum ala baba namdo sete mo min jaaduno ɓe ganduɗa ko enen mabɓe koddiɗo ɓe min jaadunoɓe lamdoɓe kamɓe fo ɓe gandi ay minen komin kaali ko baba emin gonɗi wonde ko gujjuɗo aha koko laaɓi babiraɗo heɓɓiti wi ala ɗaccu kay onon sinkani on pittali mon ɗi fi pittali mon cinkani on golle on golli golle ɗe pittali mon cinkiɗe ko pittali mon cuɓani on ko on golli ɗum joni heddi ko muñal tan ko Allah sohli ko mi totta ɗum Allah sohli ko muñal ene wawi asallahu an yatiyani bihim Allah ne wawi addande miɓe kamɓe ɗiɗo foof Yusuf e miñum kala jami'an ɗon e ɗon kanko Yaqub o yalti galle mabɓe ɗo ɓe konnoɗo kanko annabi Yaqub o yalti galle mabɓe ɗo ɓe konnoɗo nde o yalti galle o fayi caggal wuro o waɗi toon cuurel makko o hoɗi toon kanko annabi Yaquba o ɗurniɓe o natti haaldude e mabɓe o jaɓata jabade ɓe o jaɓata haaldude e mabɓe hankadi heddi tan omo wulla omo luuka omo suni eyi ya asafa ala Yusuf ayi omo nodda sunno omo suni ɗon e ɗon e on ɗon ñalawma haade mum ɓennude keesiki tan turino ñande hen o natti yiide guite ɗe foof danwi ɓaleyri ndi ngabbiti ha laaɓi wirnoyi heddi guite ɗe ene danwi ene mbi tal kanko annabi Yaquba woɗe Allah wi wabyaddat ayna kono ko min al husni wa huwa kadim guite ɗe pop ɓaleyri ndi yeehi ha laaɓi heddi daneri addi ɗum noon ko bojji makko sibi sunno ngo o suni e Yusuf Bunyamin yanti hen kanko noon ko kewɗo mette kanko annabi Yaquba mboɗa andi noon ko ɗo yewtere men haadata hande Seydi Saar ha Allah hokka en hawrude e janggo jokken qissa annabi Yusuf so hawri e welede Allah inchallahu taala woni tan hankkadi koye seɓɓitade qissa o woni tan koye seɓɓitade so Allah jaaɓi ɗum noon Seydi Saar mi duwanimama ko gownoma mi duwanade ñaaguima Allah yo Allah hokke sago ma e aduna Allah hokkuma sago ma lakara yo Allah renana ɓesgu ma Allah wurnanmaɓe Allah hokkuma ñamde e barke mabɓe yo Allah hokku ɓesgu o barke jaƴƴo Allah de ko joɓowo darde nde dariɗa nde Allah yoɓat tan mi ñaaguima Allah noon yo Allah yoɓe taw aɗa heddora no moƴƴi jobdi ndi Allah hokkuma ñamde hen ko juuti barke annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen kaala ko kewnoɗen haalde yo yimɓeɓe mbattu e Saar hakkillaji mbatte e Abdullahi Saar hakkillaji hade ko arata ko arde goto foof yo tinno goto foof yo daro goto foof yo weddoɓo jungo hade ko yettoto ko yettade inchallahu taala mbatte e makko hakkille so Allah jaɓine ma yimɓe foof jiiro guitte mumen so hawre e welede Allah ɗum noon tinnoɗe no moƴƴi sabi'u ila maghfirati min rabbikum sabi'u ila al khayrat ɗum noon tinnoɗe saabi Allah mbadde ada fewde e moƴƴere hande noon weddare ceerno Abdullahi Saar jungo koye moƴƴereji jeeya heeɓi koko yonti darde makko yonti darde makko tolniɗo on kala juɗɗo jungo yo weddomo ɓe ballodira so Allah jaaɓi Allah hollete nafoore mum tan aha ɗum sikki ala hen sa waɗani noon baasi ala kono noon ene wawi Allah holloyma nimsa mum
taw hankati hay sinno ko e on saaha mbaɗɗa wayoyta no fonno wayoyde no sa weddinomomo junngo gila adana ni assabiquna assabiquna ulaika almuqarrabun aha tinnoɗe no moƴƴi so ɗum ɓenni mbatten hakkillaji e dewal men Allah mbatten hakkillaji e dewal men Allah tinnoɗe e njuulu tinnoɗe e njuulu ɓe gandaɓe ɓe mbawaɓe tinnoɗe gandede mo anda namdademo ko farilla fasalu ahla dhicri in kuntum la ta'lamun aha ko ni de Allah wi hay gollal moƴƴal so tawi aɗa waɗa kono a anda yamirore yamirande e gollal nde ko moƴƴinta ɗum e ko bonnata ɗum ene harmi hay sinno gollal ngal e dogui an golludema ngal gollal ko hunde harmude wala yahillu lahu an yafala fi'lan hatta ya'lama hukma allahi fihi hay so golle ɗe ene dagui ɓayde tan a anda ñawore golle ɗe an golludema ɗen golle ene harmi ema golle ɗe kayne dagui kono an gollaɗe ene harmi wadde mbatten hakkillaji e koye men janggen julde ganden holko woni farilla e nder julde ganden holko woni sunna e nder julde ganden holko woni mandub e nder julde ganden holko woni karahatu e nder julde ceerden ɗeɗo gueɗe taw kala hen gueɗel ngel goppuɗen eɗen gandi no gollirte yo Allah won ballo Seydi Saar mi salminima mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere ɗum noon mboɗa andi ko ɗon goppanmami ha Allah ken hawde janggo inchallahu taala ɗum noon ko musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalid Abdullahi Sy yo Allah hokken hawde janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا بسلام ثم سلم على النبي a jarama Seydi Sy ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi a weltanama no fewi sanne sanne yo Allah yoɓe moƴƴere yewtere moon buuɗal yurmeende ene rokka moon docteur Djiby Sow noon ko wittiyanke safriyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha to leydi Sénégal yoga e nokkuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow noon tawete koto kiidira waddani jeere mawde sara juma o waddani mairie ndi saari ha ɗon ma taw ɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djiby Sow grande guérisseur international docteur kiidira ganda a yettima docteur Djiby Sow ene safa fibron wonata koye reedu wayno ɓiɗɗo ni wona e dillude wutta reedu mawnina ɗuma ha debbo wayno cowiɗo ni docteur Djiby Sow ene walluma ha jibina ɗum taw hay caɗele gote ngala heena docteur Djiby Sow ene safra kiis nem e morid gonɗo nder e jalto bowal kala kono kadi docteur Djiby Sow holliti witti leɗɗe cafroje prostate hande ñaw tampinɗo worɓe no fewi ha tenti noon natanɓe 3e âge docteur Djiby Sow ene safra diabète tension ɗojjo dumigo koyɗe musoje keceje museje caɗele gorago nonne kadi debbo donkuɗo ɓesnude cimmiɗo huɗo bonko ko hana te ƴiƴamum kala walla mo seyɗani mimi sa yiiɗi jokkodirde oɗo henna docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere nde tawno ko kalɗa ko pep ko Allah wi wona neɗɗo wi ko Allah wi ko gande kam ko adi nde ndewaton kam so on ganda kam holno ndewraton kam a tawi nene e baba ne juula koni salliginirte koni juulete aɗa waɗa taw ala kala ko ganduɗa e ñawoje juulu haydara wona to banggue lawɗinaji mum woni farillaji mum wona to sunnaji mum wona to jiɗaɗi mum wona to gañaɗi mum wona to karmuɗi mum foof ɗum noon ene moƴƴi neɗɗo o anda diine mum
wo anda juulu makko wo anda janaba makko wo anda sallige makko wo anda ko moƴƴinta kala kono kadi so Allah jaaɓi mamin ƴeewoy sifa mbaji nomin ɓaɗirta beele kala ñalawma amin mbawa lombude hen lefol timmugol taw hande ko janaba tan walla fiilayru tan walla gondigu debbo e gorko sonno wayata ha janaba yalta walla janaba holɗo arata joomum looto walla juulu holɗo heɓitote ñande kala sernaɓe ne kala alhamdulillah kono kadi ma en garoy hen so Allah jaaɓi ceerno Khalid a jarama erago ma nanama yo Allah yooɓe moƴƴere yo Allah yooɓe moƴƴere bandiraɓe fulɓe ɓe nani bandiraɓe julɓe ɓe nani enen mabɓe kala ndendi erago ko eriɗa eraniɗami ko kadi minne kadi mi erima minen pop yo Allah rokku amen nanggudema ha tiiɗa nde tawno ko an ɓuuri handude hen darde ma fayidagal ma a jarama yo Allah yooɓe moƴƴere dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga duusa en ha waɗa cakkudi ndin cakkudi noon welnata buuɗal yurmeende ɗo jara toon kafe ɗo tarih o no lelori ha ɓuuran wawde famde ko musidɗo moon ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo to kaɓirde to ko musidɗo men Seydou Abouba hande mo yarani kafe gorko mo Luk Sayba alhamdulillah ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Saar Abdullahi Saar gorko moon ndulmaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe e inde giɗo moɗon ɓurɗo minne Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo minne nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo minne nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo minne jettoɓe godani waɗanɗo kala kala juulen mo sabum woodi minne jettoɓe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi minne holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa o goɗɗo holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo